Syrie ana yiɗi France laato leydi aranderi ndi gollidita e bangal jaago ni wi talatar handen Ahmed al-Shara horejo Syrie e sahande mo tawda e horejo France e uditingol hawrinde e dow faggudu Damas lamorde Syrie e wi o ardiɗo Syrie sikke wala leydi makko ndi ana jogi darnde e dow laawi keɓe jawdi addunaar ndu e manel makko e bangal muɗum holliti caggal duuɓi 14 haɓo e leydi Syrie handen Syrie ana hasingide kulle kewɗe fa heɓa deeƴere kasen leydi ni moƴƴintine France ana jogi golliɗe bawɗe wallondirede e ɗum mo jokkini hen ana sarta e ley ñalawma hannden jiide kewɗe jokka hen fawgol jungo e kawre goldal hakkunde France e Syrie e bangal keɓe jawdi goɗɗum ko tawka e ngol dawol Emmanuel Macron Syrie beete hannde no bomboji ɗiɗi pelli e seraji jippinirɗo hoɓɓe ɗo kanko horejo France mo yiidi e yimɓe baale civil en Syrie ɗum noon tawi jiidel ngal timmi horejo France o witti yimɓe 10 e jetton barmi e maɓɓe police en nayon Emmanuel Macron andini hannde ne yiidi e ɓiɓɓe Syrie fof e noneji maɓɓe fof mo yii e ɓen ɗon ndimaako tinnaare e pellital gilla Bachar al-Assad sammina iwde laamu e tiital hitan ujunaaje ɗiɗi e nooga e nayi ngol woni bo'o ko hoorejo leydi Europe yehi Syrie e yirungol dawol ko horejo leydi France Emmanuel Macron caggal jellu makko toon to leydi Syrie omo fada toon to Ankara e nder leydi Turquie nokku kay ɗo hani tawtorde e jonde OTAN nder ɗon jonde OTAN ni kanko horejo leydi Ukraine hono Volodymyr Zelensky omo hani kay tawtorade e nden ɗon jonde kay jogorde duumade fodde balɗe ɗiɗi e nder ɗum kamɓe ardiɓe maɓe jewti ko yewti alhaali leydi Europe kono kadi e fandarande nde ɗo fedde jogui e ko wona ɗum kadi ɓe kollidi ko ɗum fartange mo ganduɗa ko Volodymyr Zelensky namnade golidi muɗum ballal ngam kay waɗo dartade e piyanɗe hakkunde muɗum e leydi Ukraine en joftarat alhaali coftal ɓalli ko hande jofar jettaɓal timmode folotere windirankewo kawrete ɗiɗi ina cabba hande ko Suisse e Colombie poɗodirta ɗum ko e yamde nogas wakkati windere kono hade nden Égypte ma hiwdir e Argentine en koye yamde 16 wakkati windere to stade mo Atalanta e nder yewtere nde waɗi e yeeso jeyndiyankoɓe Hossam Hassan keplo kipe Égypte andini wonde homo heɓli no fewi ngal ɗo kawrital hakkude maɓɓe e leydi Argentine keɗɗen kongi makko meɗen heblani fijurugol e Argentine e ngal jeetataɓal timmode mo follotiro fukukoyngel adunaru ndu meɗen andi wonde ɓe men fijidata e mumɓen no jogii fijowo mawɗo ɗum ko o inneteɗo Lionel Messi kono men hana yawitade fijoɓe Argentine luttuɓe ɓen gila duuɓi ɗiɗi e feccere miɗe sembinde ngal diɗɗal fino men folira kala diɗɗal ngal min hawrodiri e mum si en daari kawrite amen e Brésil walla Espagne feno men heblanto mo folotiro walla kawrital amen e Belgique e o coupe du monde on anda meɗen jogani ɓiɓɓe leydi Égypte annu e mawɗo e o saaha ko menen woni daraniɓe dunde Afrique e ngo folotiro fukugel adunaru ndu ɗum ko darde mawnde coupe du monde wona ñande o fijete kono ngal kawrital wona sabu men holla darde amen men holla wonde meɗen hanidi e nde darde Hossam Hassan keplo kippu mo leydi Égypte jogorɗo hawrude hande e Argentine e waktu yamde 16 wakkati windere e on saaha pottitte godde ɗe ina wayna Colombie ma hawre e Suisse honon mbiɗen ni waktu yamde nogas e on saaha dowlaji jentuɗe Amérique kam gotiri jaɓɓini ngoɗo folotiro yalti ɗum ko caggal nde Belgique fooliɓe nayyi e gotel Portugal hanki yalti ngoɗo fijo ɗum ko caggal nde Espagne fooliɓe gotel e kowal Espagne e Belgique ma kawru ɗum ko e ndeɗo aljumare wonata e yamde 19 wakkati windere tedduɓe on jarama.